إنن بحديث النبي عليه الصلاة والسلام إنن بباب المبادرة إلى الخيرات وهذا في رياض الصالحين إن كوشنو حديث تباكين تتها بابول ما إجتبو إنن جك حديث والنيب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم أجرا قال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان متفق عليه. وجبها أبو هريرة الذي يردمه ويكركني وريه النبي عليه الصلاة والسلام ويا رسول الله أي صدقة أعظم أجرا ويا رسول الله ها صدقة جدوفو صدقة كاي برata maunugo baraji صدقة كاي برata maunugo baraji nden wonan o goddo maɓɓitanaɗo ha dammugal sadaka yimɓe feere feere goɗɗo fuu yake feere woodi dammugal maɓɓitante o mata o yiɗi ɗum o mata ɗum koyɗum ha nafsu maako ƴamɗo o bo wonan masala sadaka man ɗo ɗum masala kimmoto kamo ɗum dewal ngal o maɓɓitana ha mum o ɗum mata ngal koyngal ha maako ɗum mata o yiɗi ngal ngam man o wari her annabijo o ƴaman annabijo ha none sadaka ɗo kam fuu sadaka kaye ɓurata mawnugo baraji o ƴami annabijo alayhi salatu wassalam ƴamol ngol ɗum ɗon holla noyi annabijo alayhi salatu wassalam o wawi waɗgo ha ɓerɗe wonɓe less maako ɗo solango baraji yiɗgo baraji ɗo noyi annabijo o hebbiniri ɗum ha ɓerɗe sahabo en maako ngam man jurko ɓe garatamo ɓe gara ɓe ƴama mo banni ɓe ƴaman dewe ɗo ɓe ƴamata ɓuran ɗum hoygo ha huugo innama ɓe ƴama ɓuran ɗum timmititgo ɓuran ɗum mawnugo ɓuran ɗum yiɗego ha Allah oɗo tawen ayyu sadakati a'zamu ajran sadaka kaye ɓurata mawnugo baraji o andi sadaka pat be baraji o andi sadaka fuu be baraji amma o yiɗi sadaka je qualité sadaka man kaka woodi puwa manga ha Allah ceniɗo nonde man ɗo nde maran puwa manga ha misanu maako kanka man o yiɗi heɓtugo na ha o maando ɗum o yeeto nama o yiɗi ha o waɗana ɗum hoore maako o yiɗi ɗum laato kanjum man ɗo nder kuudal maako be Allah ceniɗo en yaali en hadisi ɗuɗɗi goto nder sahaba en wara ƴama ayul amali afdal ha nder kuuɗe ɗo fuu ya rasulallah kuugal ngale wiyete ɓurangal kuugal ngale ɓurata mawnugo malla ɓurata margo darja ha Allah ceniɗo e nden tum ɓe ɗaɓɓitan latti ɗum ɓurɗum ha kuudal maɓɓe be Allah ceniɗo banni hani julɗo o wona ta o lattoyo tum na ɗo bo he'an na to mi waɗini bo na he'an du tum oɗo ɗaɓɓita je he'ata to ɓe tindinani yiwago janaba ma o ɗaɓɓita nani bo he'an na je ɓurata o tefata to sadaka ma nani bo he'an na kanjum o yiɗi ha o waɗa no o huudata ɗo giɗɗo ha sendira be hunde man tan na giɗɗo ewanɗo bana woodi riba makka yiɗi ha ton ndo na ɗum sifa julɗo na ɗum sifa mbolka ha huudugo ɓe Allah ceniɗo enen banni kadi gorko o ƴami annabijo ƴamol ngol qala am tasaddaq wa anta sahihun shahih annabijo wimo dokka sadaka amma bo a jamu na a ñawɗo a kulanaɗo a kulanɗo hoore ma yimɓe hulanɓe ma duniya man fuu ma qima mum dirtake ha ɓernde maɗa wala no ɗum foti ha maɗa na ha wakkatiyel man la dokka sadaka ɗo wakkati man ɗo a jamu sahih e a elananɗo bo jawdi kiɗniɗum ha maɗa a yiɗa ko sendirte be majum na jamu man na nder ko waɗata ɗum goɗɗo o laatake o jamo kam na oɗon mata ngendam ɗon ha yeeso maako ngendam juɗɗam ɗon ha yeeso maako ɗam woodi haaje joɓaari ɗam
modi haaje taskara ko o yiɗi o waɗa jour ko o yiɗi ɗo o waɗa jour e ngam fuu jawdi waɗata ɗum nden hoccugo jawdi man sottina ɗona na masala man koye ka hakkilo maako na fotata be ñawɗo ittanɗo hoore mum tammude mo yimɓe ittani ɗum tammude wala ngendam woni ha yeeso maako kanko kam to juldam ko ɗon kam na oɗon mata alahira ngan woni ha yeeso maako nden her wakkati man ɗo jawdi man qima mum jippoto masine ha nafsu maako ittugo ndi hokka ɗo wartan koye ɗum ha ma fof aman annabijo wi ɓuran ɗum noone sadaka kam dokka sadaka man ɗo her yakeyel a jamo her yakeyel qima jawdi man ɗo ɗo heewi ɓernde ma a yiɗa ko memi ko ɗume ha maari wakkati man nden ni yiƴa nafsuma yiƴa nafsuma itta hunde ma dokka itta ko dokka itta dokka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun on jottata ko boɗɗum gonɗum ha Allah ɗo sey nafron her ko giɗɗon man nde man aɗon mata a yiɗi ɗum woodi qima ha maɗa annabijo ɓesti laɓɓin ko wi takhsha al faqra dokka sadaka wakkati man ɗo aɗo hula talakare ko woodi ko woni ha juuɗe ma aɗon mata a jamu aɗon mata a yeeɗan jur aɗon mata ko woni man ta timma ta nasta nder talakare aɗon miijo ɗum wa ta'amulul ghina aɗo tammi bo jeynitare nden aɗo tammi jeynitare bo na moftago ko marata ɗum seeɗa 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 ha ya wadda jeynitare tammago man ɗo na waɗan ha ɓi adama o marandingare nden annabijo wi her wakkatiyel sendirgo be jawdi ha ma caɗɗum tedduɗum nden man ni yiƴa nafsu ma noon jaaloɗa cheyɗan ma jaaloɗa giɗaɗe ma nden itta hunde dokkade ngam Allah caniɗo ɗo wiyete sadaka ɓurdan ka ha Allah caniɗo ɓurdan ka mawnugo baraji ha Allah caniɗo annabijo wi wala tumhil ma annabijo wi ta sabbitin hatta ida balagatil hulqum ha to yonki wari ha kondodol ha to yonki wari ha kondodol bimana goɗɗo man o faami je mako kam timmi o faami jawdi man ɗo kanko ka wala ko ndi huwantamo ha duniya ɗo kam jotta kam nden man mbi'a ɓulta mbi'a li fulanin kada wayne kam dokke ɗum ni wa li fulanin kada wayne bo dokke ɗum ni wa qad kana li fulanin kada wayne bo woodi hakke mum ni wonno ha am annabijo wi ɗo man ɗo na kanjum man wiyete ɓuran ɗum mawnugo baraji ɗum kam ɗum ɗon nandi bana sadaka dolaɗo bana sadaka mo wala dabare wala no waɗa sey non ngam man sadaka maranga qima ha Allah maranga puwa ha Allah ɓurdanga puwa ha Allah kam ga goɗɗo hokkata ɗum wakkati jawdi man woodi qima ha maako haajeji maako dow maari jur espoir maako dow jawdi man ɗon jur amma noon ni o ɗiƴa ɓernde maako noon o itta o hokka e nden ɗo annabijo alayhi salatu wassalam o wankini sadaka ɓuran ka baraji ha gallaran go wakkati nga goɗɗo hokkata haɗo ɓural man ɗo ɓural nder wakkati nga goɗɗo hokkata kanjum man wiyete ɗon larani dokkowo on ha gal wuttudu dokkowo kam ha wakkati nga hokkata ɓuran worgo kam wakkati o jamo ɗon mari haaji hunde maako nden man ɗo o itta o hokka enen sifaji goɗɗi bo ngaran ha sadaka gaɗa ka woodi mbar jari ɗuɗɗum sifaji goɗɗi poti ngara sifaji goɗɗi poti ngara bana sifano o hokkiri sifano o hokkiri waɗan sadaka mbar jari muɗum mawna bana sadaka man to kalattake ɗum sirri sadaka man ɗo laato ɗum sirri in tubdu sadakati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum Allah wi to on bangini sadakaji on dokki ɗum ha yeeso yimɓe boɗɗum baraji ɗon ha ton amma to on cuuɗika on dokkika bo bukaɓe ka ɓe suuɗi o ɗum ɓesdan waɗ ko kuudal man ɓe Allah kuudu Allah wi non wiyete ɓuran ɗum on nden ɗo bo ɗum sadaka ɓurdan ka gal wuttudu sifa na gal wuttudu wakkati gal wuttudu sifa e noon sadaka foti latto ɓurda kadi bo gal wuttudu hunde hokkande man be hoore mum wakkati man ɗo kayre wiyete marde qima hunde man ɗo latto kayre man nden wiyete marande qima ha dokkaɗo wakkati man ɗo man bo sadaka man latto ɓuran sadakaji goɗɗi ngam majum masalan wari ha yogga hadisji goɗɗi nabijo alayhi salatu wassalam holli ɓuran ɗum sadaka ɗo hokkugo ndiyam nden ɗon modi ɓe passiri ɗum ha babe ɓe ha wakkatiji ndiyam man lattoto bukaɗo goɗɗo o faman hadis man boɗɗum ba wakkati gonɗen jotta ɗo to o yehi ha gure goɗɗe
o laari no yimɓe man ɓillori ɓe haala ndiyam noye ndiyam mardi qima goɗɗo o yahan kilométre ɗiɗi tati ha o heɓa ndiyam o wadda o ñeɗa o wakkolongel maako o wadda oɗo ayna ɗum noon bana jawmu ceede aynirta ceede mum noon o aynirta ndiyam ɗam o waddi ɗum e nden ha ɗo en koddiri goɗɗo marɗo moyen hebbini citerne yehi ha gurel man darake wiɓe ɓe ngara ɓe jaɓa ndiyam ɗo ɓurdan ɗum sadaka nden ɗum sadaka ka o hokki yimɓe ha wakkati ɓe ɓuran hunde man hokkande ɗo kayre ɓe ɓurata bukeego ha muɗum e nden sifaji feere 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 ngaɗan sadaka kalatto ka ɓura e nden ɗo man ɗum gotum ko annabijo alayhi salatu wassalam o limti ni nder ko famete ha hadisol man aranol man kam na almubadaratu ila alkhairat arotirgu ha khairu yawangu ha khairu e nden sahabojo garɗo ƴamiɗo na sifa man o mari hakkilo mako ɗo suklori ɗume ɓurata bar jari ɗume ɓurata mbar jari ɗume ɓurata mbar jari banni o yiɗi o huuda be Allah ceniɗo e noon man bo nder ko hadis man hollata bo nonde nde nder sadaka ɗo kayre man na ɗum nonde lattinde ɓurande mawnugo baraji ha gal wuttudu zamanu nga goɗɗo hokkata nonde man nde ɗum wakkati lattinga ɓuranga margo baraji ha zamanu nga goɗɗo hokkata e noon man bo ɗon holla bo to goɗɗo o hokki wakkati mbi'anga man ɗo bo na o heɓata baraji to wonɗo goɗɗo ha oɗon nder yaake na o jamo elango maako jawdi man tampi amma be noon fu o hokki sadaka ɗo sadaka man bo ka woodi baraji nama oɗo ko ƴami kam ƴami mbar jari ɓurdandi mawnugo sadaka man maran baraji amma baraji man ɗo na ɓurdan kanjum man bo ɗum woodi baraji ngam man modibɓe mbi malla ma wari ha yoga hadisi nabijo alayhi salatu wassalam o wi Allah hokki on tataɓel jawdi moɗon sadaka wakkati to ajal moɗon waɗi sifa ka o wiɗo goɗɗo noon o wari ha o taƴani hoore maako gikke malla o faami gurtorgel yonki ko nandata ɓe man ɗo hakke man kam jawdi maako ma o wala hakke firlitago hamo jawdi man ɗo maƴƴe ngaɗi jotta kam ndi lencititake ha maako ndi huuci ha woɗɓe feere e ngam man o wala no hakke o firlito ha maari diina jaɓata to o soodi diina wurnata coggu man to o soori diina wurnata to o saahake diina wurnata to o wossake diina wurnata e nden ɓe man ɗo juuɗe maako joofi jawdi majum amma ɓe noon fo annabijo alayhi salatu wassalam wi ɓe noon fo Allah o waɗani on sadaka tataɓel jawdi moɗon sadaka ɗo Allah hokki on ɗum ngam yiɗan ko on ha ɓesdon ha baraji moɗon enen ngam man ko goɗɗo o ɗon nder yaake o ta'ani hoore maako gikke o woodi hakke tataɓel ha jawdi maako ɗo o firlito ɗum ɓe ko o larata maslaha to maslaha dunya to maslaha alahira tataɓel ha jawdi maako en kolli o woodi million 30 million 10 waɗgo les kam o woodi o huutinira be majum ha ko latti nafan ɗum mo to o yiɗi annabijo wi Allah dunganake on ɗo ngam ha ɓeston ha baraji moɗo enen ngam man goɗɗo foti o wosso to o wawi wossago ha jawdi maako man ɗo o heɓran be majum baraji to o wossake ha laabi hayru goɗɗo o andi je maako kam timmi o andi ha ngendam maako ɗo ko huwani diina pamaru o andi ha ngendam maako ɗo sadaka je o waɗi sadaka lutto haɗo wala malla pamaru e ngam majum ha wakkatiyel bana ngel ɗo tataɓel jawdi maako ɗo weɓe giɗɓe o yiɗi ɓe gasanamo ɓulli ha baɓe silmuɓe ɗo o yiɗi ɓe gasanamo ɓulli ɗiɗi ɓulli tati o yiɗi ɓe mahanamo juulurde ha babal majum ɗo diina jaɓat e bo ɗum ɓukkoto bo ɗum o woodi baraji ha majum ɓukkantomo ɗum sadaka e noon nder majum ɗo foti ani ha yoga jawdi maako man ɗo umra ɓe maha classe ha jangirde kasare luttanamo a foti o wossano lattiɗo mo o andi oɗo talakajo ɓilliɗo ha ngendam maako oɗon enɗo ɗum kanko to o wirnake kam wala goɗɗo remplaçata mo ɓikkon maako noye ɗo gecitantako ɗum o wossano ɗum latti ɗum keyɗum ɗo nder sifaji boɗɗi hatta ɓe mbiya nder toon man bana masalan foti o woodi taniraɓe kanko kam oɗo faami ɗum maako timmi to o maayi o accan ɓikkon amma woodi taniraɓe ɓe o maayi ɓe o accata foti baaba mum maayi iga oɗon woodi ɓiyi ko maayi acci ɓikkon enen to o wirnake ɗo tani ko en ɓe ɓiyi ko maayi acci ɗo to oɗon mari ɓiɓɓe woɓɓe kana taniraɓe ɗo kana donata kanko yake oɗon kam o mama oɗo efti chargé maɓɓe o waɗanan ɓe o suklanto ɓe o waɗanan ɓe ɗuɗɗum amma to o wirnake ni kamɓe man kam warta ɓe ngala geɗal ha jawdi maako modi ɓe mbiɗo boɗɗum o wossano ɓe o larana ɓe ngam
ɓiɓɓe maako ɓe o acci ɗo kañum kam na donan to doni bo wona ɗum laawol jawdi man ummoto iga mum huuja ha ɓiɓɓe mum huuja ha taniraɓe amma ɓe kana baba mum maayi donata ɓe lattoto ɓe yeebaɓe ɓe lattoto ɓe wujinaɓe e nden tani ko en man ɗo hoɗum o wossanoɓe to saare to calaje goɗɗe to noye deydey ko wallititta ɓe kamɓe bo no ɓe nastirta ngendam ko mama wala ɗon ke mama ɗon no kam kañum waɗanta ɓe to mama ɗon no luttino kam huudan ɓe maɓɓe baɓe ɓiɓɓe muɗum amma mama faami ɗo wirno ama wossanoɓe ha gure goɗɗe kama ɓe indani ɗum alwasiyatul wajiba ɓe indani ɗum wossuye wajibiwa bi mana ɓe tefran mama man ma dole sey o wossanoɓe e nden gam man yani ɗo ɗum nder sifa pamara ha société meɗen yani ɗum pamarum ha société men en ngala culture majum culture wossago goɗɗo noon o maran yaakeji ɗuuɗɗi o maran jawdi ɗuuɗndi e bo jawdi kam no ndi ɗuuɗri fuu to ñande goɗɗo o maayi kam na jeyi maako kana tiɗu ko woni ha toon kam ɗum huucan ha juuɗe jananne ɗum huucan ha juuɗe ronoɓe kamɓe man to ɓe giɗi ɓe jurumina mo noon ɓe ndaara ko ɓe ngaɗa wala ko diina dolata ɓe sina ɓe ngaɗanamo sey ñamale maako ñamale kam diina yo dolanɓe ɓe joɓa mo ɗo kam amma ko lutti wala ko diina dolata ɓe amma diina hokkimo o foti o wosso o laarana hoore maako kanko o wosso e nden to wonɗo ɗum fintanama ɗo na bote ɗiɗi ɗon ha majum bote arana kam gossotoɗo man on o heɓan o waɗa hayruji ɗuɗɗi ɗi jawdi foti o waɗayno goɗɗi ha ngendam maako o wawayno maako juulurde o accan jawdi ɗuɗndi foti o acca wossuye 5 ɓe mahanamo juulurde ha ngendam maako o meeɗay wasgo ɓundum fi sabilillah sadaka jariya sadaka ka mbar jari mum tawanmo ɓaawo to o wirnake ka wartanayimo ɗo sugli be dunñajum maako ɗo sugli be ko o ƴaɓɓoto o acca ɓaawo wakkati seeɗa jotta o finti ko woni ha gite maako ɗo ittake diina hokkimo o wosso ɓe gasanamo ɓulli ha baɓe bukaɓe ndiyam ha durum ha wasan ha to ɓe gasanamo ɓulli o wala ɗon to na ɗum maslaha lattika makka a foti hande goɗɗo noon lattiɗo nafowo ummatore e nden kanko man ɗo oɗo andi ko o waɗanta ɗum jur to o wirnake ɗo walanre waɗan foti o enɗoro ɗum ha jawdi maako na donowo mo enɗoro ɗum ha jawdi maako o wossano ɗum yama ɓikkon maako kono o accani ɗo fu ciftortamo bana oɗo man kañum kam andi o yiɗan ɗum non ɗo siftoranmo waɗanamo du'a waɗanamo ɗuɗɗum e nden kanko kam ɗum lattantomo ɗum maslaha maako kanko lattiɗo jawmu hunde kam lattago o wosso man ɗo ɗum maslaha maako to jawdi man ɗo e ɗiɗaɓol bo jurko ɗum laatata ɗum maslaha diina bo to en koddiri jotta marɓe yaakeji ɗo ɓe gossoto ɗo na kuuɗe diina jurkuwanno kuuɗe diina jurkuwanno goɗɗo milliardaire ngam o wossake million temerre ɗo wala ko o marata ha jawdi maako noyi to million temerre waɗama ha kees diina ɗo ɗume ɗum tammi huwan ko diina ɗum huwanan ɗuɗɗum goɗɗo o wossake 10 million ha huwana diina noyi ɗum tammi huwango diina huwanan diina ɗuɗɗum goɗɗo o wossake o yiɗi ɓe maha julurɗe 10 ha baɓe silmuɓeji ɗon o huwani diina no ɗum lattake ɗum maslaha diina e nden ngal wuttudu man ɗo ɗum wuttudu lattindu woyitandu ɓe ɗon goyitindu amma ɗum wuttudu bonde ndu bote manga ɗon ha muɗum e ngam man ha ko annabijo tindini ɓurdan ɗum sadaka kam goɗɗo o hokka wakkati jamu maako goɗɗo o hokka wakkati jawdi man ɗon mari qima ha maako ta o muña ha gurtorgel yonki o wiya o hokkan noon kam ɗo kam kanjum wiyete ɓurduɗum amma ha gurtorgel yonki man ko to goɗɗo hokki kam ɗum hokkoto ɗum sadaka o heɓran ɗum baraji to waɗi ɗum sadaka jariya sadaka nga tayrata bo ɗum luttanan mo yama ha jawdi maako fu ɓaawo wirnago maako kam kanjum ɗum kanko kam o famata wiyete hayru kanjum hayru man sonotomo ɓaawo o wirnake وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد فقال من يأخذ مني هذا فبسطوا أيديهم كل إنسان منهم يقول أنا قال فمن يأخذه بحقه فأهجم القوم فقال أبو دجان رضي الله عنه أنا آخذه بحقه فأخذه ففلق به هم المشركين رواه مسلم وجبها أنس الله جنيد يرجمه النبي عليه الصلاة والسلام وجوكي كافاهني ñande Uhud ha kono Uhud ngu gewteten qissa muɗum ha tafsir ɗo ñande man nden annabijo o jogi kafahini o wi'ata man ya'khuzu minni hadha
o wi'ata moy hoccata ki ha am moy jaɓata hoccan kafahi ɗo ha am fa basatu aydiyahum nan ɓe fuu mbeeɗi juuɗe mum giɗi koca kafahi iwanki ga juuɗe annabijo alayhi salatu wassalam ɓe tammortoki barka ɓe tammortoki hayru e ngam man moye fuu solani kañum man hocca kafahi muɗum hocca kafahi mum ala shakka kafahi kam kugal mum kam na habgo be muɗum e ngam man ɓe mbe'iti juuɗe maɓɓe kullu insanin minhum yaqulu ana moye fuu ɗo wi'a nder maɓɓe min ya rasulallah fa qala faman ya'khuzuhu bihaqqihi annabijo modifi ƴamol mum wiyata ɓe e moye hoccataki ɓe hakke maaki na hoccaki noon moye hoccataki amma to o hocciki bo o daranto hakke maaki ɓesdi kalimawol hakke maaki ɗo fa ahjama alqawm juuɗe fuu jippi juuɗe goo ɗuuɗɗe ɗon no giɗi kocaki goo juuɗe man fuu jippi gardi ha less ngam ɓe paamayi ɗume wiyete hakke man ta laatoyo goɗɗo o hoccaki o tawa o wawata daranaako hakke maaki hayru o solani latto ukkake ha nder zunuba latto ukkake ha rammiɗin ko e ngam majum fa ahjama alqawm yimɓe man ɓe fuu maɓɓe ɓe lorni juuɗe maɓɓe fa qala abu dujana radiallahu anhu abu dujana kanko wiyete simak ibnu harasha inde maako ten abu dujana o wiyata ana akhuzuhu bi haqqihi o wi min mi hoccanki be hakke maaki man ya rasulallah be man fa akhadahu o jaɓiki ha juuɗe annabijo alayhi salatu wassalam e o hutiniri be ko o faami ko wiyete hakke maaki kam kanjum man wiyete goɗɗo haɓa wala lororago ɓaawo goɗɗo hunaki kuugal maaki e nden ɗum tefi cuusal ɗum tefi maskoramme ko wawugo haɓre ɗum tefi ukkugo hoore muɗum ha baɓe miijiniɗe e nden ɗum man ɗo min mi hoccanki ɓe hakke maaki ya rasulallah fa ahazahu nabijo hokkimoki fa falaka bihi hamal mushrikin nde o jaɓikini non o waɗi man kadi o warti o ukkan hoore maako ha babeji konne en man goni noon to o ukkake bo o hunanki ɓe sembe e nden o tayri ɓe maaki ko e heferɓe ɗuɗɗe masine ɓe kafahi majum e nden ɓe man o hocciki o wurni ina maako hokkiki hakke maaki e nden ɗo man ɗo ko jawmu deftere waddiri hadisol man kam na babul mubadara ila alkhairat arotirgo ha khayru wakkati annabijo feƴƴini moye hoccata kafahi man ɗo na arotirgo man waɗi kadi ngam ɓe ɗo pama fakat woodi khayru her kafahi man woodi barka wonan woodi misa woodi ko sendidirtaki ɓe kafaji luttuɗe e juuɗe annabijo alayhi salatu wassalam ɗum ummi ngam man moye fuu soli yiɗi hocca eɗen kadi bo woodi almubadara ila alkhayr latti ɗum ɓesdi ɗum ha hakke abu dujana o arotiri ha khayru man ɓe ɗuɗɓe amma o daɗi ɓe fuu kanjum man wiyete kanko on o wawi o hocciki o huniki ɓe sifa je yerdinta allah ceniɗo e yerdinta bo annabijo alayhi salatu wassalam o daadi ɓe baraji majum ngam man weednoɓe juuɗe muɗum fuu wala mo inde mum wari kanko tan allah indi lutti inde maako ma kala weednoɓe juuɗe mum allah andi ɓe noyi ɓe fuu maɓɓe ɗo ɓe keɓayi darja inde maɓɓe luttira ɓe qissa majum amma kanko allah ceniɗo lutti inde maako ɓe qissa majum e nden mubadara arotirgo man ɗo kanjum man ɗum hokkimo ɗum to e noon man bo hani goɗɗo o latto o yiɗa heɓgo amma o miijo bo aɗo sifa sahabo en ngam man ɓe mbiyata yani jalbu dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih ɓe mbiya yani ndu kisdam na ndu keɓal mbiyeten ɓe fulfulde ndu kisdam na ndu keɓal kanjum man mbiyeten ɓe fulfulde to a yurnake hunde a tawi keɓal kam aɗo tammi amma yama bo a hisata yama bo ko heɓete ɗon ha maare ndikka hoddirgo gal wuttudu hisgo gal wuttudu heɓgo ngam man wakkati annabijo wi moye hojataki kam ɓe fuu keɓal wuttudu keɓal ɓe ndaari wuttude keɓal goɗɗo o jaɓa kafahi o nasta haɓre nastol aadinkewol bana kafahi maako noon to kamɓe fuu ɓe ɗo tammi woodi ko ɓe keɓrata ɗum amma nde annabijo wi ɓe haqqihi ɓe hakke maaki ni juuɗe fuu jippi ko jippiniɗe ɗo
jotta kam haala hisbo ta goɗɗo o hooca warta o rammiɗa. nden woodi ha majum ɓi adama o miijo ngal wuttudu rammiɗitko o yiɗi hayru fo to o huli hayru man ta ukkamo ha rammiɗitko ɗo sey o dartina hidde ko ha o huuda ɓe masala majum. to ɗo ɗum misal man ɗon ko jotta wonɗo professeur o ɓamti lacré ni noon oye moye jaɓata lacré ɗo tawan ɗuuɗɓe mbeɗan juuɗe mum, amma to o defri mo jaɓata lacré ɗo ha yaha ha tableau ɗo juuɗe jur jippoto ngam jotta kam warti woodi devoir gonga jongotiran nga ɓe lacré majum. e noon man bo woodi ha majum yani woodgo mawninki annabijo alayhi salatu wassalam ka fahiman ɗo o suɓay goɗɗo noon o hokki ɗum ki, o suɓay abou dujana o hokki ɗum ki, o andi sahabo en maako, o andi kanduɗo hokkekiɗo o andi, amma ngam largo nafsuji yimɓe ta laato ɓurnugo wayne dow wayne, laato ɓurnugo wayne dow wayne, o sakkini ɗum ɗum ƴamol nde beɗɓe juuɗe mum jurɗuɗi o waddi tongorde ko jippinta ɗuɗɓe ragare man ka fahiman yottake ha kanɗo wala bo muka nusi nafsu. ɗo ɗum hikma ha tarbiya ha andinɗo. وعن الزبير بن عدي قال أتينا أنس بن مالك فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج فقال اصبروا فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم رواه البخاري. كجبها قرق بيت الزبير بن عدي ومن داره أنس بن مالك الذي يردم صحابة النبي عليه الصلاة والسلام bana kewtanɗo man ɗo bo o taabi'inkejo enen ɓe ngari ɓe gilli sahabojo o be majum ɓe ɗon ceyoro be majum, ɓe ɗo tiddiniro be majum, ɓe ɗon mata o yeeɗiɗi be annabijo alayhi salatu wassalam, o nani ɗuɗɗum ha annabijo, o laari ɗuɗɗum ha annabijo, ɓe ngari ba ɓe fukaraɓe ha les maako, e nden ɓe giɗi ɓe gewtida be maako, ɓe jabna her annora gonka ha maako. kaman o min ngari her Anas ibn Malik فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج من تنكنمو كمن جيدة هير آرديدو بيتيدو حجاج لأن حجاج من دو ولا تكي ولوانتو and odo ardina wonan ha Madina manni, amma o laati bo o caatuɗo ha huudeego, o ñaaɗɗo rufgo ƴiƴam ɗo koyɗum jamum ha maako, ha maako. E ngam majum wakkatiyel maako man ɗo yimɓe ɓillori be ardungal maako masin. E ngam majum bana ɓe man ɓe ngari ɓe cinkani Anas ibn Malik man yaake maako no wa'i, yaake Hajjaj man no wa'i. Wa qala isbiru, Anas wi ɓe yo muñoy dow yaake nga gonɗon man ɗo, na ɗum duumatako, Allah gaɗɗo on ɗum tammi sanjugo ɗum, e nden muñe dow majum. E nden nasiya ka hokkiɓe ɓe muña kam na mana man ɗo, ta ɓe turta, ta ɓe pooɗa no turtugo, ngam turtugo dow ardiɗo man ha yaakeji ɗuɗɗi kam fuu bonondaji ɗum waddata ɗo ɓuran boteji tammeteɗi ha les majum. E ngam majum hokkiɓe ko wiyete sawari kam ɓe muña ɓe dokkita fi maɓɓe ha Allah ceniɗo. Fa innahu la yati zaman, o wi'ata ɓe yo kadi wala zaman warata illa wallazi ba'dahu sharrun min, sey zamanu tokkotonga man kadi bo ɓuran hallugo. Wala zaman waratani kadi bo sey zamanu garanga ɓuran hallugo. Bana o wi'an ɓe ko gonduɗon jotta man ɗo, ta tamme tema ittugo mo man ɗo waddan ɓuran ɗo mo woɗugo, yama ittago maako man ɗo waddoya kadi bo ɓuran ɗo mo hallugo. Ngam majum hatta talqaw rabbakum, o wi ɗum luttanni ɗon ha kawron be jawmirawo moɗon. Samituhu min nabiyikum, ɓawɗon o wiɓe ko mbimi on ɗo mi nan ɗum her annabijo mon sallllahu alayhi wa sallam. Nden mi nan her annabijo sallllahu alayhi wa sallama, nden wala zaman waratani sina zaman garanga ɓawo man ɗo ɓuran calinga man ɗo hallugo, nden
kadi ɗo man ɓeɗo man ɓe ngari ha maako ɓe cinkanimo yakeji ardiɗo e bo umri ɓe ɓe muña ɗo kanjum man wiyete siyasa islam ha hudugo ɓe ardiɓe ardiɗo o muñane sakko ma to o ardiɗo o jabduɗo o ardiɗo ani o wo sababuji sembe dawla fuu ha juuɗe maako ngoni e nden be majum ɗo ko wiyete hikma man ɗo muñangomo turtirgomo kam ha yakeji ɗuɗɗi kam fuu yottinta ha haajeji tammeteɗi ha yakeji ɗuɗɗi kam fuu waɗanan turtuɓe man ɗo lorande wonde feere kadi ɗum ɓe jawino man ɗo ɓe coyita ɗum kadi bo dilla ha ɓaawo ɓe metata heɓtugo ha ɓe gonno ara e ngam majum kanjum man wiyete wassuweji annabijo alayhi salatu wassalam ɓe ɓaawo ɗon bo o de'itiniri ɓe bo yakeji zamanu man ɗo woodi yaake nga ɓe gonno ko ardi hajjajo wara yaake man ɗo ɓe ɗon no de'itani nga e kadi nga wirni hajjajo waro yaake mum nda no halliri e kadi bo to hajjaji dilloyi man bo baɓe giɗi man ɗo bo yama kadi bo garanga man ɗo tullano ɓe goni nden o waddani ɓe hadis bana annabijo alayhi salatu wassalam sappake ha majum e nden yakeji zamanu man ɗo yaake calinga fuu garanga tullan halluko ɗo ɓe mbiɗo kam ɗum laranan yani bana ɓurnal ha wakkatiji goɗɗi e foti bo zaman kallunga ɗon ko warata ɓaawo man bo zaman mbodga waɗa bo amma ha yakeji ɗuɗɗi ɗon waɗa zaman artunga man ɗo nga laatonga ndikkawa dow zaman garanga ɓaawo donc wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain